jon ɗo ko harfere jon ɗon are ka lettre K maɗu lettre C par ce que wonde ɗi fotti andi sa ni CA en français e KA ko fof ko K jangguete CO et KO ko même chose on kadi bon ɗum ɗo kan hollirke haala français kan ina ko haalaji fefindaɗi ko ɗum si tawi hito goto hiɗa wawimo windude ara gollitira karfeje sertuɗe lettre ji sertuɗi quoi C on O hiɗa wawi windere ni ko hiɗa wawi windere ni ko wano Coran hiɗa wawi winde CO A N hiɗa wawi windude KO RAN CORAN ma KORAN andi ɗo fof ko anomalie ɗum ɗon ko holliri ko haala kan haala kan ina ka exact haala ka wona ka exact ɗum ko ɗum holliri comment safala inne comment yawade KOMMENT ma ɗum waɗa COMMENT joni ka on ɗo en fait lettre K on ko yilti e forme hunde ko indique la forme de la dynamique forme mouvement on ma ɗum forme hunde nden en tout cas ko idée de forme on K on wondi c'est ni non K ni tum koko forme wona clair wona mara forme fixée dans les géométries connues c'est-à-dire que ina forme andaɗo mara forme précis hentaki famaki andaka ko ɗum woni o Ka joni seni exemple ni wano katime ko deftere marde gande wirniɗe katime seni kappere ka nder leydi woni ko ka on piyoto ɗum ka on hawrete mum ɗum ka nder niwre leydi katime seni kappere ka nder leydi woni ko ka on piyoto ɗum ka on hawrete mum ɗum ka nder niwre leydi c'est inni ainsi de suite joni Ka on ko forme on laaɓa c'est inni kani on ça veut dire que fiyonnoyndire goɗɗo kani ko par ce que forme makko on feewa ko ɗum woni ka ko ɗum winde kaani wano simin ni ko anni ko mangore nden ni ko baali ginni ko ka on ni kaani ko kaani ça veut dire que ko wona harmonie hara fotodira ça veut dire que hara ɓoyli no wanni ko ɗum winte kaani ɗo en fait hara hentaki ara ça veut dire que ko woni hentaki andi hay siɗa wolde ara wala worde no nanori ɓenna haala ma ɗum iɗa wolde hara haala ma kan no addude jiɓilaɓa addude jiɓodira sonko ɓenna ko haala kan labaka wolade haala labaka par ce que ko addowa hawre addowa jiɓodiral donc Ka on ko hunde tata nde mara structure précis nde mara forme précis koko wirni koko hentaki joni ko on ko kowal ko waɗi wa ser kowal ko sertu inte kowal ko waɗi wa oron ɗo ni ko ɗum woni kowal donc andi Ka on ko opposé e ko on Ka on koko onti contrôle par ce que anda donc amara emprise mum amara a wata contrôle de Ka on ko on non ko contrôle ɗa complètement ko huɓituɗa ko ɗum woni certes on ko on ko wano kowal wano kuupi sayni kuupi no waɗi waron wano kunnare oyi wano kundi sayni kundi andi ko ron kundi voilà joni ki on joni andi Ka on no lutodiri e ko on ki on
ki on ko idée de hunde tata inde wawa kiifol me ɓoylingol ko porto kon innata courbe andi anni kinal ko kini c'est-à-dire ko kinal wi ñandugui joni andi kinal no waɗɗo ni wa forme andi ɗo no jippiti seeɗa no towi seeɗa no ɗo no jippiti ni donc no wawi wa courbe mo wona monotone en français ko ɗum ɓeyta monotone ça veut dire que o change à tout moment ça veut dire que kiifol change o wala tout moment wonde ɓeyna courbe ko ɗum woni courbe e haala français ɓeyna ko courbe donc kinal ngal andi forme mum o ça veut dire que no waɗi monté descend no wawa boddi ni no wawa forme boddi ɓeyna kini joni ki on ko courbe ko kiifol ngol ara ina kiifol de ko comme film mo ñobbodir koko ñobbodiri ko ɓoyli quoi joni ɗo sani ke on ko kiifol en fait sani kerol sani kewal haray ko leggal fewgal ni ngal mara calɗi kerol sa inni kesum ke on andi ko woni kesum ko tata no waysi ko paasa ara ko bien lisse ñoggodiraki taw donc ɗum ko woni ko kesum oui donc ke on no lutodire ki on donc ka on lettre ka on en tant que tel maɗum hito ka on hito lettre ka on koko yiili e forme hunde nden siko forme mouvement on siko forme siko forme hunde nden ainsi de suite joni noon ɗon c'est bon sen ari ka